أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه وزوجه وحزبه وكل آل حبه مع السلام الأكمل ورضي الله عن قطب المكتوم أبي العباس أبي الفتوحات أبي البركات سيدي ومولاي محمد بن سالم التجاني رضي الله تعالى عنه وعن جميع خلفائه ومقدميه سقانا الله من فيده بأملأ الأواني مسيب يبيانكوɓe télé men Pindi TV ahbabur rasul arti e yewtere nde ganduɗa ina waɗa ɗum ɗo e nder lewru korka lewru ndu noon fa tabarakallahu en ñaguima Allah waɗana en hen jaam en garti he yewtere meɗen nde ganduɗa fa tabarakallahu no mbiɗen joni ni wattande présenté ko musidɗo moon almudo moon Ali Balde eɗen jaada hen he caméraman meɗen mo ganduɗa wiyete ko Abdoul Qadir Dabo eɗen calmina eɗen juuro no feewi montage heɗani en toon ko musidɗo meɗen tedduɗo Alhaji Ali Fall eɗen calmina dendagal fa tabarakallahu yeeɓiyankoɓe yewtere nde e télé o eɗen calmina jinnaɓe meɗen ɓe ganduɗa ko ɓen keɗani en keɗe yeeso e golle he ko wayno jinnaɗo meɗen tedduɗo mo ganduɗa ina wiye Tata Leyla he jinnaɗo men tedduɗo fa tabarakallahu Ba Mouhammad Thiam eɗen ɓe juuro no feewi eɗen calmina dendagal fa tabarakallahu liggotoɓe he radio ngo he liggotoɓe fa tabarakallahu e télé o e dendagal technicien e journaliste en foof en calminiɓe en juurimaɓe eɗen calmina noon jinnaɓe meɗen ɓe ganduɗa ko ɓen goni sababu gargol en e aduna eɗen ɓe juuro no feewi eɗen ɓe juuro no feewi eɗen calmina khalifaɓe meɗen diine ko wayno ceernam ceerno Alhaji Abdoul Wahab Seydi mo ganduɗa ko imam ratib toon to Madina Fass Mbaw eɗen mo juuro eɗen juuro galle makko he ɓeygore makko fop eɗen calmina dendagal galleji diine ɗo he leydi Sénégal e ko ɓaari leydi Sénégal eɗen pawa noon salminandu jinnaɓe meɗen ɓe ganduɗa fa tabarakallahu ko seeremɓe meɗen ko wayno suudu Cheikh Amar Al Foutiyou Tall radiallahu taala anhu suudu Cheikh Oumar eɗen ɓe juuro eɗen calmina khalifa o e mo ganduɗa ko on woni manam khadimu usratul Umariya ɗum woni ceerno Mouhamadoul Madani eɗen pawa calmilali mabɓe e jungo sehel meɗen guiɗo meɗen ceerno Abdoullahi Tall mo ganduɗa jooɗi toon to Tiwawon Fulɓe eɗen calmina dendagal fa tabarakallahu cuuɗi seremɓe eɗen ɓe juuro Fuladu eɗen calmina ɓe guura Seydil Haji Ali Thiam radiallahu taala anhu wa anna bihi amin e ceerno men ceerno Mouhamadou Fall ɓuura andirede ceerno Jolfo eɗen ɓe juuro eɗen calmina fa tabarakallahu dendagal seremɓe ɗo mbawi wonde nder e leydi Sénégal e ko ɓaari leydi Sénégal ɗo ha to Fouta enen calmina seremɓe ɓe ha Mali e dendagal leyɗele meɗen musidɓe tedduɓe ahbabur rasul arti e yewtere muɗum nde ganduɗa eɗen mbaɗa ɗum ɗo e lewru korka e télé meɗen te Pindi TV kono noon eɗen gandi lewru ndu ko lewru ndu ganduɗa kala ko mbaɗɗa hen e moƴƴere Allah tabaraka wa taala ina sowanama ɗum no feewi no feewi aɗa andi so tawede Allah naati hande e nder leyɗele he so tawede waktu jargol ndiyam yoni a tawat yimɓeɓe ina belti no feewi jalluɓeɓe yettaɓe sabali eɓe belto hen no feewi kala ɗo jottiɗa ɗo yargo ndiyam tawima tawdanma he fa tabarakallahu tottoɓe ma tandarma aɗo taƴira ɓeɗo tottama ko jarɗa kafe ɓeɗo tottama ndiyam ɓuɓɗam ɗum foof ko moƴƴere lewru ndu waɗi ɗum ɗon kono no en gandu enen leñol Muhammad sallllahu alayhi wa sallama nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam woni he habaru mo ganduɗa o wi iza halla hilalu ramadan so tawede darore lewru korka darima sahal arshi wal kursi al arshi e kursi foof ena luuka dane mum dow imina dane mum dow wal malaikatu e malaikoji ɗi wama dunahum eko wona malaikoji eko woni less kala ko wonɗo al arsh ha ko woni less al arsh ha malaikaji eko woni less malaikaji foof ɗeɗo foof ina denda ena gulla to dow ɓamtude sawtuji mumen hokoɓe kalata on jamanu yaquluna tuba li ummati muhammadin sallllahu alayhi wa sallama so tawede ɓe ɓamtidaɗe mabɓe dow ɓe mbiyata weltare wodani leñol nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallama ko ɗum waɗi noon jimannoɗo pular o wi leñol nelaɗo beltoɗe on jinganama pardoɗe kon
yo en gandu so lewru korka ari e darade al arshi ina luka konngol manam dane mum dow, kursi ina luka dane mum dow, malaikaji kadi ina luka dane muɗum dow. hoko ɗi mbiyata ɗuba li ummati muhammadin, weltare belamma wodani leñol nelaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam. sabi hoɗum bima indallahi taala lahum min al karamati, sabi hoɗum teddugal koɓe dañata he nduɗo lewru ramadan. wastahfar lahum shamsu, so lewru ndu darima nange nge ina yafnano leñol nelaɗo allah muhammadin sallllahu alayhi wa sallam bakkatuji mum. leñol ngol ina yafnano, manam lewru ndu ina yafnano leñol nelaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam. koode ɗe kadi ina jafnano leñol nelaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam so lewru ndu ari e darade. te kadi nange nge ina yafnano leñol nelaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam. goto foof he ɗeɗo gueɗe ina wiya allah meɗama ñaagui e nduɗo lewru fandu e darade, ya allah ya yaafo leñol nelaɗo allah muhammadin sallllahu alayhi wa sallam. kono waɗɗo yuuri e dendagal diwri, kala ko diwata ko waɗi bibje e ko waɗi baweje ko diwata, allah tabaraka wa taala ɗeɗo gueɗe foof iɗa kalda he allah, wiya allah yaafo leñol muhammadin sallllahu alayhi wa sallam e saabu darade nduɗo lewru waɗandu barke, ɗum woni sahru ramadan al mubarak. wassamaki fil ma'i wa kullu zi ruhin, hay liɗɗi gonɗi nder ndiyam ina jafnano nelaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam e leñol muɗum he nduɗo lewru, e kala ko waɗi ruhu, e ko woni he dow leydi, e ko woni he dow weeyo, e ko woni he dow ndiyam, e ko woni to dow asman fof. ɗiɗo fof so lewru ramadana darima kanji fof eɗi luuka daɗe mumen dow, mbiya allah tabaraka wa taala meɗen ma ñaagui e barke nduɗo lewru, e barke ɗeɗo defte jippiɗe he nduɗo lewru, he ɗeɗo annabaɓe tottaɓe defte he nduɗo lewru, yo a yaafo ummati muhammadin sallllahu alayhi wa sallama, yo a yaafo leñol muhammadin sallllahu alayhi wa sallama. ko ɗum noon waɗi mouhamadoul bouchayri wi busora lana ma'ashara al islami inna lana min al inayati rubnan gayra munhadimi. enen leñol nelaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam en keeɓi belamma, en keeɓi weltare, sabi hoɗum enen yimɓe islam inna lana ina wodani en, enen wodani en to allah rubnan gayra munhadimi, eɗen jogui to allah tabaraka wa taala gueɗal ngal ganduɗa wona gueɗal ussotongal, ko gueɗal ngal ganduɗa saaha foof saaha gueɗal ngal ina ɓeydo mawnude e ngal ɓeydo waɗede barke. ɗum noon ko fuɗɗiɗo gil sallllahu alayhi wa sallam, gila jamanu nelaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam ha jamanu tabi'ina en, ha jamanu tabi'ina en, ha yetti ɗo lewru foof korka darotondu ɗeɗo gueɗe foof, gueɗel foof daroto yafnano leñol nelaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam. te kadi fil leyli wan nahari, jafnagol ngol noon kadi wona so tawede lewru ndu ari e darade tan ɓe jafnano leñol nelaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam. so lewru korka ndu wi'i go ha ndu wi'a nogas e jeenayyi, ha ndu wi'a capantati, ñande foof ñande, he kala waktu e kala jemma, ɗeɗo foof gueɗe ina jafnano leñol nelaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam. aɗa andi allah wino en to qur'ana wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. kala ko jiiɗa ina yafnano ina inna allah, ina jogui façon dewal allah ngal rewata allah, ko enen yimɓeɓe goni mbawata ɗum famde. hen sahaji aɗa wona e nokku sondu wirtoma woda ko ndu haaja tawa a famani haala ka, ene wawi taw ndun sondu ko e yafnanaje leñol muhammadin sallllahu alayhi wa sallam ko hen sondu ndu woni. kono so lewru ndu darima yo en paam dendagal ko allah tagui fuɗɗi to al arshi ha to kursi ha to malaikaji ha to jemma ha to ñalowma, he dendagal koode ɗe e lewru ndu, he dendagal diwri, e dendagal liɗɗi gonɗi to nder maayo, e kala ko waɗi ruuhu e jemma e ñalowma, ɗeɗo gueɗe foof ina jafnano leñol nelaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam, illa shayatinu, so wona cheyɗanuji, naudu billah, so wona cheyɗanuji. hoko saabi ɗum noon nde iblisa salani allah tan o sali tan, ko ɗum saabi so tawede leñol nelaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam ina yafnane, ina imsinane iblisa, kañum tawatake hen, cheyɗanuji tawatake hen. fa ida asbahu la yatruku llahu taala ahadan minhum illa yaghfira lahu. so tawede malaikaji ɗiɗo gueɗe foof so baali en yafnanade allah, sa fini subaka an juɗo tawata ko ala hay bakkat. so tawede a fini subaka kadi a fokkiti aɗo hoori aɗo yaha aɗa waɗa activité ji maɗa, ɗeɗo gueɗe foof ina jafnanoma allah tabaraka wa taala ha nangue muta, ha waktu yargo yona. so waktu yargo yoni kadi ɗe continira noon eɗe jafnanoma allah ha weeta. jemma aɗa yafnani allah an korɗo, an leñol mouhammad, an jiyaɗo e leñol he, nte kadi fa tabarakallahu ñalawma kadi ɗeɗo gueɗe foof ina jafnanoma allah, fuɗɗade e lewru korka
ha lewru ndu maya. Wa yaqulu llahu lilmalaikati ij'alu salatakum wa tasbihakum fi ramadan li ummati muhammadin sallllahu alayhi wa sallama. nelaɗo allah sallllahu alayhi wa sallama so tawede ɗeɗo gueɗe foof jafnanima leñol muhammadin sallllahu alayhi wa sallama, allah wi'a malaikaji ɗi onon dennagal malaikaji tinnoɗe kala ko tasbih mo batton, kala subhanallah mo batton, kala imsinano ko batton, kala dewal allah ngol batton to sengo julde e to sengo manam wadde astaghfirullah he wiide la ilaha illallah, he ɗiɗo façon ji inde allah, kala inde allah nde guinnanno on e kala julde ko julanno ɗon, tinne so tawede on mbaɗi ɗum wersete ko e compte leñol muhammadin sallllahu alayhi wa sallama. ay ɗiya leƴƴi foof ngalano ɗum, inchallahu taala en garoyat hen ɗiya leƴƴi so tawede korka arino hono alhaali mabɓe wa'anno, so korka kadi ɓenni hono alhaali mabɓe wa'anno e hono kadi fa tabarakallahu ɓe mbaɗanno. kon lewru ndu elle ko ndu waɗa barke. hukiya anna rajulan ismuhu muhammadin kana la yusalli illa fi ramadan. wonino gorko goto biyeteɗo muhammad o horatano o yafnatano ko allah so wona e lewru korka. kon fa ida dakhala ramadan yuzayyinu nafsahu bithiyabi wa tibi wa yusalli wa yagdi ma fatahu fa qila lahu lima tafalu dhalika. wonino gorko goto moƴƴo ɓe mbiyatamo muhammad o wiyeteno, ari kanko so lewru korka ɓenni o rewata allah, o horta, o juulata, o waɗata haydara so wona lewru korka dari. so lewru korka darima après o hebla hoore makko, so lewru korka darima kanko o muhammad o hebla hoore makko, o suɗa hoore makko e comci moƴƴuɗi baɗɗi fa'ida, o ƴetta manam uranteri parfum urɗo, o fuɗɗo yobde waktuji ɗi ganduɗa ko ɗin goni waktuji daɗɗimo, ko o horano guil korka ɓenni ha korka kadi so joni. manam kanko so tawede a laari hitande nde ko lebbi sappoje ɗi waɗata, ndehe kanko ko lewru woturu tan o rewata hen allah, ɗiya lebbi sappo e goho foof o rewata hen allah. so lewru kor ƴeewa manam o hebla hoore makko, o suɗa hoore makko, so o suuɗi hoore makko he comci joɗɗi, he uranteri urni, o ummo o yoɓa dennagal waktuji ko o ñawlino e nden ɗon hitande e nder lewru korka. nde o namna an muhammad hoko woni sababu ɗum ɗo, ɗum aɗa horta tan lewru korka tan korata, lewru korka tan juulata, lewru korka tan manam baɗata diine, lewru korka tan nde baɗata moƴƴere, so korka ɓenni tan an a waɗata hay hunde, an hoko woni sababu ɗum o namna ɗum kanko. fa qala hada shahru tawba warrahma walbaraka. o wi nduɗo lewru ene waɗi geɗe tati, ko shahru rahma, ko lewru yurmede, ko shahrul baraka, ko lewru barke. ko lewru barke dewa allah ko famɗi daña hen ko heewi lewru ndu elle barke mayru ko yaaji, neɗɗo ina fina taw ala boom dépense ko waɗa galle makko, kono noon e barke lewru ndu allah addananmo ko walla ko waɗa dépense to galle makko. heewi neɗɗo tawa o sellano, so tawede lewru korka ari allah walla mo ha o hoora ha o timmina korka makko. waji o wi lewru ndu ko shaharu rahma, he shaharu tawba, he shaharu baraka, ko lewru barke, ko lewru jaafegol bakkatuji, ko lewru kadi yurmede, ko ɗe geɗe tati goni e lewru he. ko ɗum saabi so korka ari mi juulat mi rewat allah, mi waɗat moƴƴere, so korka ɓenni mi horata min muhammad. nde o namna ɗum kanko muhammad, nde caggal ɗum noon o maayi, o wi omo jogui yakar allah ma yaafomo e bakkatuji makko sabu barke lewru ndu, e sabu tububuye ko allah jaɓanta jiyaɓe he nduɗo lewru, e saabe barke gonɗo e lewru he ko. nde o maayoyi kanko o muhammadan, o yi'oya kanko omo nder aljanna. o namna hoko waɗi an, ma fa'ala llahu bika, hoko allah golli e ma an. fa qala ghafara li rabbi bi hurmati ta'zimi ramadan. jomam yaafimama bakkatuji am sabi hoɗum mawninde ko mawnini mi lewru ramadan ko ɗum allah tabaraka wa taala yaforinmi. musidɓe tedduɓe, so tawede a yahi ha joni e defte, won yimɓe ɓe ganduɗa eɗen gondi e mabɓe, kono en jiidani mabɓe diine, en jiidani mabɓe korka, en jiidani mabɓe dewe allah foof. woni hen goto mo ganduɗa fa tabarakallah omo hoddi he julɓe, so tawede lewru korka yoni julɓe ɓe korat, kono noon kanko omo jogui ɓi makko goto mo ganduɗa fa tabarakallahu on horata, so julɓe ɓe koori on natata nder galle yaltina toon ñamde,
pour ɓiɓɓe julɓe ɓe hakkillaji mumen gona he ñamde nde ko rentinde yimɓe ɓe so tawede a woni julɗo a horani saɗa ñam nder suudu saɗa yar nder suudu jalta so tawede aɗa waɗa warga mbaɗa ɗum nder suudu ma jalta kono jaltina ñamɗe ma yimɓe no koori haqqillaji mumen nana hen tawa ɗum ko haqqe woni hen nde waaji o yii kanko ko majusiyanke o andi julɓe goni ko e lewru korka ena koori o yi ɓi makko ina natta to nder galle ina yaltina ñamɗe ɓiɓɓe julɓe ina jiiya hakkillaji mumen no gona hen ko hen jinnaɗo o noddi ɓiiko o nde o noddi ɓi o fii on ha on tampi nde ɓiɗɗo o tampi tan Allah jeyti ɓiɗɗo o nawa hôpital ɓiɗɗo o maayi bammakko fiimo ha ladial tawimo hen o maayi nde o maayi o yiya e koyɗol omo naati aljanna o namna sabi hoɗum an nannima aljanna o wi de Allah yaafimamam sabi ba am ko fiirinmi he accude horuma manam nduɗo lewru deke a yi nduɗo lewru barke muɗum ina nanno e sah majusiyanke aljanna ina nanna majusiyanke fa tabarakallahu aljanna e saabu fiyede he wasde okkude lewru ndu hurum so tawede en goni e lewru ndu tinnoɗen totten lewru ndu hurum mum tinnoɗen totten lewru ndu gueɗal mum ha tawa fa tabarakallahu gueɗe meɗen dewe Allah meɗen jakkaki so ɗum waɗi tan inchallahu taala ma en dañ jaam so tawede korka darima kadi aɗa yiya yimɓe ɓe waktu saaha foof saaha ɓeɗo ena tinno ena defa ñamɗe no tottira ɓeɗo ɓe ina jaaha e haajuji musidɓe mumen ɓeɗo ina jaaha e jumaji ena kettoyo tafsir ɗum waɗi nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallama o wi man barra li walidayhi fi ramadana yanalu nazara llahi taala so tawede lewru korka so tawede darima sa ɗiggani hen jinna e ma sa waɗani jinna e maɗa moƴƴere sa moƴƴani hoddiɓe ma Allah tabaraka wa taala laarama yitere yurmede kala mbo Allah laara yitere yurmede an a natata jaygol yallah wattu en hen kono so tawede lewru korka darima a yiyat neɗɗo ƴetta haalis ko samori nawa totta jinnaɓe muɗum hen sahaji jiya neɗɗo ƴetta tisi holtina jinnaɗo mum hettena jinnaɗo muɗum jokka ñoota ha moƴƴa totta jinnaɗo hen saaha so tawede korka yoni woni hen ɓe ganduɗa guittat ɓiɓɓe mumen walla guittat rewɓe mumen nabde rewɓe ɓe to jinnaɓe to jinnaɓe jaaha liggano manam ɓiɓɓe ɓe walla rewɓe ɓe jaaha ligganoyo jinnaɓe ɗum ɗo foof ko yidde dañde moƴƴere lewru ndu ɓeɗo ina defa ñamde no totta almuɓɓe ɓeɗo no defa ñamde no naɓana seerenɓe mawɓe ɓeɗo no defa ñamde no naɓa he jumaji ɓeɗo no naɓa e jakkaji ɗum foof ko yiilade moƴƴere lewru ndu kala ko mbaɗannoɗa hen e moƴƴere e nder lewru korka tinnoɗa manam so lewru ndu ari kala moƴƴere ko mbaɗannoɗa avant lewru korka hade lewru korka yettade so lewru korka yettima tinnoɗa ɓeyda so tawede a laari lewru korka darima neɗɗo foof tinnoto 100% kono no lewru ndu yahirta foof ko noon yimɓe gussirta tinnare mumen ha so tawede lewru ndu heɓoyta balɗe 15 16 ha nde heɓoyta nogas nanata yimɓeɓe ina namno ho o jakka ɓuuri yawde julde o jakka ɓuuri yawde julde men jaaha men nafloya toon fa tabarakallahu kono lewru ndu ko lewru ndu ganduɗa kala ko mbatta hen e moƴƴere tinno ɓeyda hen saabu sallallah alih sallam wino ko saharu siyami wal qiyami wa tilawatil qur'ani ko ɗe gueɗe tati goni e lewru he lewru ndu ko lewru daragol ina naafila ɗum waɗi sallllahu alayhi wa sallam wi man qama ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min zambihi wa ma ta'akhkhara kala dariɗo e nder lewru korka he aɗo naafilaji maɗa tawa jidani e laafina leylatul qadri imanan aɗo gomɗini ko nafata ko gonga ma Allah jaɓanman ɗum wahti sabanti aɗo laɓɓini gollal ngal kadi no fotira naafilorede ni nafla noon no fota hordede ni korda noon deke gufira lahu ma taqaddama min zambihi wa ma ta'akhkhara Allah hafranama Allah yafanoma bakkatuji maɗa gadiɗi e bakkatuji maɗa cakkitiɗi kono lewru ndu ko lewru yafanede bakkatuji lewru ndu ko lewru korka ko lewru kadi manam daragol nafila ko lewru janggol qur'ana so tawi aɗa janggano ko qur'ana avant korka haade korka aɗa hewno janggude qur'ana so kadi so tawede korka darima tan tinno kadi ɓeyda so tawede a laari enen tijaniyankoɓe Cheikh Tidiane radiallahu taala anhu mo yamiri almudo makko ko famɗi foof ñalande e nder 24 heures he yo almudo o tinno tawi no famɗi foof omo naafila fodde hisibaji ɗiɗi so tawede noon a hattani lewru ndu balɗe tati foof mbaɗa kamilu
walla ñande fof mbaɗa hisibaji tati siko ɗiɗi mbaɗanoɗa walla jaaha ha hisibaji 5 ɗum noon kala ko mbaɗɗa hen e moƴƴere fa tabarakallahu andu Allah sowat ɗum. eyyi Allah ina sowa ko heewi he ko heewi. lewru ndu ko lewru korka, ko lewru daragol ina naafila, ko lewru janngol qur'ana. te kadi ko fawi hen ko korka dendagal bani adama ko golli ko bani adama jeeyi ɗum so wona korka. Allah tabaraka wa taala wi o hadisul qudsiyu kullu amal ibni adama lahu illa siyam fa ana ajzi bihi. nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallama Allah haalanimo hadisul qudsi wonde Allah tabaraka wa taala wi dendagal ko bani adama gollata he golle korka e hajju he zakat asakal he wiide baggol moƴƴere e jokkere enɗam e ballugol e ɗeɗo gueɗe fof Allah tabaraka wa taala wi neɗɗo ko kañum jeeyiɗen golle. malaikaji ɗi ina binda ɗum kono ha heddi korka. korka so tawede ari fa tabarakallahu Allah tabaraka wa taala ko kañum yoɓata korka. sabi hoɗum ko taqwa manam kulol Allah ngol mbaɗɗa e nder korka ngol ko ngol Allah larata tan Allah yoɓama. par ce que aɗa wawi nattude e nder suudu ma ñaama jara tawa hay goto anda. aɗa wawi nattude suudu ma manam jara ndiyam ma ɓuɓɗam tawa hay goto anda. aɗa wawi kadi uddade e nder galle ma defa ñamɗe ma e appartement ma ha kara jalta jaa hay goto andata. kon kulol Allah manam korka ko neɗɗo kulɗo Allah haqiqa ko kañum wawata horde. Allah noon ƴeewangol ma kulol Allah aɗa wawno uddade e suudu ma mbaɗa kala ko jiɗɗa ko bonnata korka, kono noon a waɗani ɗum ɗon. sabi hoɗum renade wata golle maɗa e bon, wata korka ma bon, wata korka ma yakko. ɗum noon Allah ƴeewa ɗum o wiya haade a foti kam ni hulde kon aɗa wawno soodade bani adama min basami suuɗade. kono so wayini Allah tabaraka wa taala wi ko kañum yoɓata ko wiyete julde nde, kanko yoɓata ko wiyete manam Allah yoɓata ko wiyete korka ko. korka ko kanko Allah andi hoko ɗum waɗi mérité. sa a hoori tampere ko tampata hen sa yahi ɗo he yoga he région ji Sénégal hande ko région Dakar walla Saint-Louis walla Cap Skirring ko ɗi ɓuuri heddorde he ɓuuɓol. kono hen won nokkuji ɗi jahata ko wayi no leydi amen to Fuladu walla Kolda a tawat on jamanu toon no wuli. so tawede wuli Allah andi an degré o guleki ko kawruɗa hen e tampere ko kawruɗa hen aɗa wadda ɗum e golle ɗe ganduɗa ko golle musɗe. rewɓe ina badda hen e golle musɗe, ina tenoya, ina gadda, ina defa, ina badda hen tampere ko woni hen ko. Allah tabaraka wa taala wi ko kanko ƴeewata an hoko baɗɗa mérité e kama korka ko kanko yoɓata ɗum. anani de ko ni ulama o en mbi ɓe mbi hoko saabi Allah wi ko kanko yoɓata korka ka. ɓe mbi so tawede neɗɗo ina horanno manam neɗɗo ina juulanno, ina waɗanno umra, omo hajjanno, omo waɗanno zakat, omo okkiranno asakal jawdi makko. ɗeɗo gueɗe fof so tawede ina jogui wonɓe mo jogani haqqeji, joom haqqeji en gari han ƴeftat ɗin ɗon joɓire ɗum. kono so tawede omo joguino korka Allah wi korka ka jeeyatake hen. sabi hoɗum korka ka ko Allah yoɓata ka. ina wawno taw aɗa julno walla aɗa okkirno asaka walla aɗa hajjoyno, ɗen ɗon gueɗe fof ina mbawa ɓaŋede so tawede aɗa jogani woɓɓe haqqeji, ɓen joom haqqeji en haqqeji mumen guitte joɓe. kono noon tawa fa tabarakallahu so tawede ɗen gueɗe gasi, so hajjuma gasi julde yahane, so julde gasi zakat yahane, so zakat gasi andede an neɗɗo ko hakkude ma e Allah o Allah larta hoko foti yobde o mo joganiɗa haqqe, kono korka ma ka kan jeeyatake hen. ɗum waɗi sallllahu alayhi wa sallam wi fa tabarakallahu so a hoori lewru korka ha lewru korka gasi an kam a laaɓi e bakkatuji so tawede a hordi no poɗɗa horde ni. so tawede kadi a hordani noon kadi fa tabarakallahu man amila salihan fali nafsi wa man safa alayha wa ma rabbuka bi zallamin lil abid. sa moƴƴa so aɗa hoori ko fof mbaɗa denoɗa he nder gueɗe maɗa ɗe ganduɗa ko bonnoɗe korka. par ce que hay portable maɗa walla sa joguima machine maɗa ordinateur ko fof mbaɗa hen installé antivirus mo ganduɗa so tawede won manam ko foti natude hen ko addata hen virus ina bonna machine ma a jaɓata ɗum, aɗa andi a jaɓata ɗum. kono aɗa foti renade kadi an neɗɗo so tawede a hoori lewru korka kala ko ganduɗa ina naata e nder ma bonna korka maɗa ndenoɗa ɗum ɗon. kono so tawede aɗa hoori fa tabarakallahu wonko teska he maɗa, kono aɗa foti toppitade korka maɗa, toppitoɗa kadi laaɓal maɗa, toppitoɗa fa tabarakallahu waktuji ma julde inchallahu taala. so tawede ɗum waɗi ko dañete ko so en jalti e lewru korka tan tawa eɗen jaafa bakkatuji meɗen,
tawa examen meɗen moƴƴi, tawa ko en mbaɗɓe réussir 100%. yo Allah waɗana en ɗum he barke Cheikh na Tidiane radiallahu taala anhu, he barke jinnaɓe meɗen e seerenɓe meɗen inchallahu taala. So tawede lewru ndu aroyi ha no ɓeydini woɗɗade, en garat hen hoko woni sababu debbo kañum so tawede omo hoora e sariya wimo ko yo ummo subaka law o ƴeewa hoore makko est ce que omo laaɓi walla o laaɓani. So omo laaɓi o waɗa anniye o hoora, so tawede o laaɓani o anda o laaɓani. Kono o fotani noon joɗorade kanko debbo o taw omo foti yiide ella makko o joɗoro noon tan, o joɗoro noon tan hande o tinoyi o foti laaɓde fof o laaɓa. ala, debbo kala no foti tinnade e dewal Allah ko noon kadi laaɓal makko wayata, kala no foti tinnade e dewal Allah laaɓal makko ɓoyata. So jibini cukalel o ɓoyata ƴiƴam makko daro. So tawede o yii ƴiƴam makko ella, somo tinni he dewal Allah fa tabarakallahu en ɓoyata he makko. So tawede en ƴeewi sohna Fatimatu Zahra binti rasulillahi sallllahu alayhi wa sallama, kanko omo wawno dañde o wawno jibinde subaka nde wiyete takkusani ni taw o laaɓi o looto o juula waktuji makko. Kon inchallahu taala ko ɗum waɗɗi manam debbo o ƴeewa laaɓal makko, so omo lelo o ƴeewa laaɓal makko, so tawede omo wonduno he ella walla omo wonduno he ƴiƴam ɓesgu o ƴeewa laaɓal makko, so tawede o laaɓi e nder jemma he bisimilla. So o laaɓani o lelo, so o finti kadi fajiri hade salatu yonde o immo o ƴeewa laaɓal makko, so o laaɓi o immo o looto o anniyo o hoora o juula, o anniyo o hoora mo hoora nde ɗo ñalande o juula o anda o laaɓi. Kon ko ɗum ɗo waɗɗi debbo. Kono noon yo en gandu kadi sallllahu alayhi wa sallam wino innama al amalu binniyati wa innama li kulli mri'in ma nawa. O wi kadi anniyatul mar'i ablagu min amalihi. Kala ko batten wata en gaccu caggal anniye, sabu ko anniye kañum yettinta hunde nde to foti yottade to. So tawede a salliginima addani anniye, salligi ma moƴƴani. So tawede kadi aɗo hoora a addani anniye, korka ma moƴƴani. Kon so tawede aɗo hoora aɗa wawi wadde anniye goto ina wawi ma yonde e lewru ndu ha ndu gasa, mbiya mbiɗo anniyi tottirde farilla nduɗo lewru korka, mbiɗo anniyi hoorde lewru ndu ha ndu maaya, mbiɗo ñaagui Allah rokkanmi hen cellal, dandanmi hen ñaw, mi wawa hoorde lewru ndu ha lewru ndu timma. Ganni yoroɗa noon. So tawede annima on anniye ma nawma ha korka gasa. So tawede a wonoyi joguiɗo voyage, a joguima ɗangal e nder lawol he, a joguima hen, a heeɓi hen lawol e hakkude ko aɗa foti wadde voyage, kono sa saria ina newnanima mbasa horde. Kono so tawede aɗa fuɗɗito kadi ina yiiɗa kadi gadda anniye goɗɗo kesɗina anniye ma. So tawede ko debbo a yii kadi ella e hakkude walla a jibini e hakkude, fa tabarakallahu ina yiiɗa kadi sa laaɓi puɗɗitoɗa anniye kadi kesɗina anniye goɗɗo mo ganduɗa ko on nawatama hande korka ma gasoyta foof inchallahu taala. ɗum ɗo wonno e yewtere moɗon nde ganduɗa ahbabul rasul addannomon, waɗanno on présenté ko musidɗo mon almudo mon Ali Balde, caméraman ko Abdoul Qadir Jelani Dabo, montage ko Alhaji Ali Fall. On jarama, on torama yafuye. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.